Salamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV. Bisimilla mon e roɓɓindu jaayndeele mooɗon. No dañirton ɗum subaka fof, amin dañi weltaare kadi huccitde e mooɗon oɗo subaka alhamisa hannde. Ko wiyde won tan alhamisa moƴƴo malaaɗo. Noon fof on calminaama e innde, kono kadi gooto fof mbanaama e yettoore. Seerenɓe men njejjitaaka hay laawol gootol, calminaama, juuraama, mbertaama juuɗe ngam dañde duwaaw. Amadou Moussa, bisimilla ma. Mbaɗi ba Aissata Ndiaye, jam Allah waale ma. A salminaama no feewi, kadi a salmitaama e subaka he. En calmini denndaangal yeeɓiyankooɓe meɗen wonɓe e nder jokli Sénégal haa e caggal leydi kala e kuuɓal. En njettiiɓe kadi, en njaarniiɓe, en mbiiɓe kadi bisimilla. Noon tigi, Amadou. Wadde ko ɓuri teeŋtude hannde? Hannde ene jeyaa ko ɓuri teeŋtude, Aissata, koko yowiti e hono coronavirus. Haa hannde eɗen nganndi, won neɗɗo gooto tawi ko ɓiɗɗo leydi ndi, kañum tigi hollitaama ina wondi e oɗo rafi biyeteeɗo coronavirus. Jaaynde ɗe keewɗi noon ngarti heen, ko noon ne kadi ɗi ngarti e alhaali lommbiiɗo hakkunde Dieynaba Baldé e mo ngannduɗaa ko Mamadou Diop, joom ISAC. Noon tigi, ma en ngartu e coronavirus e banngal fait divers meɗen, enquête udditde tama. Tigi, jaaynde loskoore nde ne wayno arti ko e ka keso mo COVID-19, tawi noon ko tigi ganndaɗo nana ɗo e leydi men Sénégal. Jaaynde wi noon ko rafi coronavirus ina wayno tigi ɗanniima, fayi toon to Touba, ene wiri jaaynde. Saabi noon jaaynde kay ne artana yimɓe kay ko oɗo tigi woni Sénégal naajo gadiiɗo tigi ne wayno memeede oɗo rafi biyeteeɗo COVID-19, tawi noon ko ɗanniyanke gonnoɗo toon to dowla Italie. Ɗum ɗon noon ko caggal tan balɗe tati ko arno tigi tawtoreede hono ngal ɗo maggal biyeteengal Porokhane, ne wayno noon o tini musalla ɓanndu makko. Ko e on sahaa noon ina wayno tigi o ƴeewa tawa omo wondi e o rafi biyeteeɗo coronavirus, galle makko walla mbiyen tigi ɓesngu makko oɗo sahaa waɗaama ko wiyetee ko hono mise en quarantaine, maanaam ɓe njoñaama kamɓe kala e oɗo sahaa, kono kadi aɓene njiiloo holɓe o fonnoo. Ina wayno memondirde gila o ƴetti ɗo e Sénégal, kono ne kadi jaaynde wi tan ko oɗo sahaa kamɓe kay wuurɓe toon to wuro Touba ngo, eɓene tan haa jooni mbiyen nduwo, kono kadi nduworo Cheikh Ahmadou Bamba. Vox Populi. Jaaynde nden ɗon ne wayno wi ko coronavirus ɗo e leydi men Sénégal, ɓe kolti noon wonde ko won moodu moodu gooto gummiiɗo toon to leydi Italie, kañum tigi addori o rafi biyeteeɗo coronavirus, nani ɗum toon to Touba. Ɓesngu makko kadi waɗaama ko wiyetee ko hono placé sous, mbiyen ko yowiti ko e en quarantaine, maanaam ɓe joñaama tigi toon to galle maɓɓe. Hollitaama noon wonde ko oɗo woni Sénégal naajo gadiiɗo gartuɗo kay tawi ene wonda e o rafi, ene ummi toon to Italie ñande 6 lewru nduɗo ndu ngonɗen. Ko noon ne kadi o addaama ɗo e hôpital Fann, woni kay ko e safreede. Ɗum ɗon noon e nder heen hawri ko e Organisation Mondiale de la Santé, woni OMS. Ina wayno kay holliti wonde oɗo sahaa yen nganndu oɗo virus watti noddireede hono pandémie, maanaam o huuftidini denndaangal winndere nde kala. Quotidien, Le Quotidien. Nden ɗon jaaynde ne wayno ko heen tigi arti ko yowiti e oɗo biyaaɗo kay ina wondi e rafi coronavirus. Jaaynde wi noon ko tigi oɗo fièvre kay yettiima toon to Touba. Hollitaama noon wonde kadi kamɓe ɓe ngannduɗaa ɓe, kanko mo sellaani o, o nawaama toon to Fann, kono kadi ɓesngu makko joncaama e oɗo sahaa toon to capital, woni la morgue mouridisme. Dakar Times. Nden ɗon jaaynde artaani e ko yowiti ko e coronavirus, kono kam arti e to bannge cellal ɓalli leydi Sénégal e mbaadi kuuɓtidinde. Ɓe kolliti ko tolni 5000 cukalel oɗo sahaa kay ina mbambi o rafi biyeteeɗo sida, hono no wiiri omo ngannduɗaa ko debbo mo ngannduɗaa kay kam wiyetee hono biyeteeɗo haa jooni docteur Safiatou Thiam, tawi kam ardi Conseil National de Lutte contre le Sida, woni CNLS. Ɗum ɗon noon e wiyde makko tan, jeyi sababu o noon ko jinnaaɓe ɓe njaawata tigi ƴeewoyde cellal ɓalli sukaaɓe ɓe gila nde ɓe njibina. E wiyde makko noon, caggal nde waɗi ngon witto, ina hasi yoga e sukaaɓe heewɓe tawi ko jibinaaɓe hikka ina gasa mbasa waɗde fete hono anniversaire mumen gadiiɗo. Ɗum noon o yidde wi tan sukaaɓe ina keddo, walla maanaam ina canko law e ɗin rafiiji ɗi mbambi e kala e sahaa. Jaaynde L'Observateur. Jaaynde Groupe Futurs Médias nde ina wayno kañum arti ko e hello wongo, caggal nde o tuuma e ko yowiti ko e geɗe forsude cukalel, walla mbiyen tigi weñcidde hakkille cukalel dewel, kono kadi waɗa ɗum reedu e hono no mo ngannduɗaa biyeteeɗo Mamadou Diop, walla mbiyen Diop Isaac. Jaaynde wi noon won tan ko furɗi e ko woni e oɗon alhaali hakkunde Diop Isaac e Dieynaba Baldé, ko ɓuri heen ko laaɓde ne tawi e hello 8 e 9 e nde jaaynde wiyeteende L'Observateur. Les Échos. Nden ɗon jaaynde koye on ɗon fannu arti, ɗum ɗon noon ko caggal nde o ruttiti toon to parquet, kanko Mamadou Diop. Hollitama noon wonde kay, oɗo saaha kay ne wayno ko dossier ji ɗi nana ɓeydi yaha tan tekkude, tekkande mo ganduɗa, ko Diop Isaac. Ɗum ɗon noon, ko won ha joni tumamuye kesso kadi immi to, ene wayno naatti on ɗon dossier. Jaaynde noon arti ko yewti ko tuuma ko, ne wayno ko force de cukalel dewel ngel timmani duuɓi. Ɗum ɗon noon kadi ha rutti woni hen reedu. Hollitama kay wonde oɗo saaha won goɗɗum kadi ko awti, arti fawi e on ɗon dossier, ko nguɗɗin jaaƴi ne tawe hen, kono kadi jaaynde ne arta holno Dieyna Baldé ne wayno udditiri compte kesso ha kay wawi ene wayno moddinde omo ganduɗa ko Mamadou Diop, lollirɗo Diop Isaac. Kono ɗum ko ene tawe hen dawrugol, ɗum ɗon noon ko konnguli jiɓodirɗi lombi hakkude majorité o eɓe ganduɗa ɓe kay koɓe ndenduno tabal to banggue hono yewtere gendiri woni, dialogue national. Ɗum ɗon noon jaaynde wi tan ko oɗo saaha kay ko majorité e opposé, e opposition foof ɓe jiiɗi kay oɗo saaha ko ummade tigui e ngal ɗon tabal kaldigal ji sababu o noon ko won tabɓe kewɗe ɗeɓe pamodirani e oɗo saaha. Jaaynde Stade. Ko ɗon uddata roɓino men jaayndeji e oɗo subaka hannde, ko adi kala gadortoɗen, ne wayno ko Koulibaly, Kalidou Koulibaly no jaaynde wiiri oɗo saaha kay, ko goƴa mawɗo wonande Alioune Cissé, kono ne kadi, goɗɗum ko tawete hen ko défenseur mbo Juventus biyeteɗo, Daniel Rugani, kanko tigi tan o saaha ne wayno ƴeewa tawa ina wondi e rafi biyeteɗo coronavirus, kono ɗum ko ina e jaaynde nde hono Ligue européenne des champions, huitième de finale retour, ɓe ɓe ganduɗa noon ko Paris Saint-Germain no jaaynde wiiri koɓe kay porsi haaɓe kay jewte dawol biyetegal quart de finale, saabi noon ko jaaynde nde wi tan omo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye, ene wayno teskama hen no fewi to banggue milieu de terrain. Thomas Tuchel woni keblinowo makko, holliti wonde ɗum ɗon ko hunde heride. Goɗɗo cuuɗiɗen konnguɗi ko Marquinhos, so wiide wonde ina wayno yiyano tigui oɗo qualification, kono ɗum ko ɓuuri teskede hanki, ko goɗɗum ko Atletico kañum tigui ne wayno, o, dillini toon leydi to banggue Angleterre e to banggue windere football. Ɗum ko caggal nde ɓe guitti ɓe ɓe ganduɗa ko Liverpool mbo Sadio Mané e oɗo compétition, biyeteɗo, ha joni, Ligue des champions toon to Anfield. Kono ɗum ko Europa League tawete hen wonande Sénégal naaɓe kay heddiɓe hen oɗo saaha. Jaaynde wi tan ko Demba Ba e Dame Ndoye oɗo saaha ko poɗodiral, baroɗo nayeje jogori teskede ko kamɓe tigui kawrata hande. Ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno ko jojjude walla mbiyen mantinade e roɓido men jaaydeji hande, Aissata. Hanki ɗo ɗo Amadou e sport, Liverpool aɗa andi goal mo ɓooɗa ƴewtidimi. Kanko wari ɓe tigi. Ok, sinno ɓe nganndi no ɓe ngadduma tan, gonna ɓe gardien, par ce que no waɗni ne adi caɗele no feewi. Kadi adi caɗele. Ko ɗum e spécial mawɗo Aissata. Aɗa anndi Liverpool wayri fiyeede e nder terrain muɗum ko ɓuri 40 match. Donc hanki woni defte maɓɓe gadiɗo caggal, pottite 40 pawɗe. Ɗon tigi, Amadou, te aɗa anndi, gañande, gardien de but mo ɓe gadano o, Alisson Becker. Addaniɓe tampere. No feewi, addaniɓe no feewi. Tampere. Feeñi hen no feewi, machallah. Wadde wangal gongal uddi tan woni, fait divers meɗen. Hande noon, duttoɗen tan kadi e coronavirus ko ganduɗa ko mboros keddiɗo ɗo ha joni. Ena tan, woni haqqillaji ɗi mataw yimɓe ɓe noon, Amadou, haqqillaji puɗɗinoma deƴƴe seeɗa. Kono ka goɗɗo yiyama toon to diwan mo Touba, o noon arno tan, koye, koko wiyete Magal Prohano. Nden noon ha joni mataw hakkude he o dañi, caɗele ndekete ko rafi o, o wondi. Ɗum ɗon noon hankkadi kadi, surti kadi mataw yimɓe kulol. Vraiment, ne wayno hakkillaji kala kooti kadi o rafi no mbiɗa ni e balɗe ɓennuɗe ɗo ɗe, ne wayno alhamdulillah kulol ngol ustinoma no fewi. Ha tengti kadi, a joguiɓe calal ɓale leydi ndi ne wayno ndeññina hakkillaji yimɓe ɓe on ɗon fannu. Caggal nde oɗo tubak safra selli, joni kadi ko Sénégal naajo goɗɗo artirɗo ngol kulol. Ngol kulol noon Aissata guila hecci koko naati leydi ndi, saabu guila nde wiya, to Tambacounda e Kolda, ne wayno won yimɓe ɗiɗo, tumaɓe gondi hen, hayso tawi mo Tamba o kam tawi sankinoma, kono kadi ene wayno deñude hakkillaji o yimɓe on banggue kadi e famminde ɓe, on test waɗama hanki, kono kadi tawama ko, ɓen gondani hen, ɓe ɓe ganduɗa ko tumanoɓe nan takkodire mabɓe waɗnoɓe ko wiyete mise en quarantaine, kadi gaccama nana e booli mumen. Ko rafi mo ganduɗa o Aissata, sifa makko ne ɗeɓi hulɓinade, saabu, so tawi o are neɗɗo walla mimi neɗɗo ne wayno wona ɗon, ɗon tan waɗa attaqué. Eɗen gandi ne yaaha balɗe, ko famɗi 15. Fof presque balɗe 15 nde fuɗɗo feeñde. Ɗum ɗon noon ko ɗum woni kulhuli mawɗi gonɗi e on ɗon rafi. Jomum ne wawi rewde aéroport, systéme o wasa ɗum yiide. Tawi on saaha ne wayno kullel ngel walla mbiyen mboroso, bandiraɓe jaafo, o fuɗɗa, so fuɗɗaki taw wuurde e nder ɓandu neɗɗo o. Ɗum ɗon noon jeyi sababu ko rafi kamniɗo mettuɗo, vraiment, kadi kamniɗo seeɗa. Noon tigi, Amadou, ko rafi kamniɗo, ko rafi mettuɗo seeɗa, sabu hannde, yimɓe ɓe, aɓe nandi en to, sabu yimɓe ɓe nana kaɓɓa masque uji e ko way noon. Kono kadi aɓe na mbaɗa kadi ko wayno test uji ɗi. Kono, so rafi mo ngannduɗaa ɗaanoto e ɓanndu neɗɗo, Amadou, aɗa anndi neɗɗo ne waawi wirtaade tawa ɓanndu mum wulaani. Aye, tawde koye température o, iɗoto ƴeeweede nguleeki ɓanndu neɗɗo o, holɗo o tolni. Aɗa anndi ɗum noon ene ɗesi hamnaade seeɗa, ko normal yimɓe ɓe nanna rafi o e nder leydi ndi walla goɗɗo bannge. Sabu ko ɓe mbaawi tan woni ƴeewde température. So ɓe tawi température o ene woni e laawol, tan ɓe ngoppat neɗɗo o yaha. Mataw en keddora e eeraali hono jogiiɓe cellal ɓalli ɓe tan. So wiide wonde yen nganndu, kulol ngol yaltaani ɗo, kono kadi ko renta tan jari ɗo, Aissata. Rentaade, maanaam rentaade ko haɗaa ko, e waɗde kadi ko wiyaa ko, woni to bannge yamiroore, ɗum ɗon tan woni ko heddi. Kala noon jiiɗo ko faamaani e ɓanndu muɗum, ne foti yaade, yaɓɓude koyɗe muɗum, yaha haa toon, sabu hulɓinaaki, hertinaaki. Ko rafi mo ngannduɗaa o sahaa, en njii OMS waɗi ɗum ko wiyetee hono pandémie. Hankadi ne wayno rafi o presque huftidini winndere nde fof. Donc noon hay leydi ngootiri ne wayno alaa tigi e to bannge haa jooni suuraare walla waasde heɓde oɗo rafi. Ɗum ɗon ne ko hay gooto waawaa ɗum waɗde garantie. Donc, eɗen ngacca tan numéro vert mo ngannduɗaa kala jiiɗo ko wayi noon yo noddu, woni 800 00 50 50. Joomum yoɓataa hay mbuuɗu so tawii noddi ma hawru e haralleeɓe to bannge cellal ɓalli e on tuma, mbaawa ne wayno yettaade ɗo joomum woni kala. Noon tigi, Amadou, 800 00 50 50, ko ɗoon nguddirten roɓindu jaayndeeli meɗen e wiyde tan yo yimɓe njokku laaɓal ngal, lawƴude, sooɗaade juuɗe mumen e sahaa kala, kono kadi jogaade ko ngannduɗaa ina riiwa, ko wayno microbe ina waɗa ɗum e juuɗe muɗum. Ɗum wonnoo ko min ngaddanoo mon, ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonnoo, Amadou Moussa Anne e Ndeye Fatouma Sali heedanno en e banngal caméra o. Allah jaaraama, on njaaraama e kettogol.